Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala man ursila rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Caggal yettude Allah e juulde Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, eɗen njogii weltaare jooɗaade ɗo e yeeso Khalifa men Ceerno Madani, e anndinde yimɓe ɓe ko en njettiima e mawlud no mbaɗatnoɗen hitaande fof. Eɗen mbaɗa ɗum kadi hikka, inchallah, ñande talaata 25 lewru août, to Rawdo Alhaji Seydou Nourou Tall to, ɗum ma waɗe, inchallah. Eɗen calmina Ceerno, eɗen njuuroo mo, ñaagoo mo yettina calminaali men e jinnaaɗo men Ceerno Bachir, on ne yettina ɗum e halifaaɓe diine ɓe fof wonɓe ɗo. Alhamdulillahi rabbil alamin, gila lewru Rabiul Awwal dari galle o, jamma fof eɗen mbaɗa burdu no Ceerno Muntaga waɗatnoo ni e gardugol Ceerno. En njettiima haa ɗo, inchallah, hannde burdu o timmat, inchallah, ma waɗe ɗo e galle he, so 10 heures jamma, haa ɗo haaɗi fof, inchallah, yo en ɓooy waɗde ɗum e gardugol Ceerno. Alhamdulillahi rabbil alamin, no Ceerno Madani ne waɗi ko jinnaaɗo makko waɗatnoo. Gila ɗum fuɗɗi, kanko ardi burdu o haa yetti ɗo. Kadi o ƴetti délégation mawɗo, o yaade e muɗum haa Tiwaawoon, no Alhaji Seydou Nourou waɗatnoo, no Ceerno Muntaga waɗatnoo. Ɓeen ne kadi kolli heen weltaare maɓɓe no feewi. Yen ɓooy waɗde ɗum, yen ɓooy waɗde ɗum e gardugol makko. Ko heddi ko noon, mbiɗa anndi ko enen hannde golle men fof ko juma Cheikh Oumar o. Juma Cheikh Oumar o, alhamdulillahi rabbil alamin, yehi haa woɗɗoyi no feewi. Won waɗnooɓe heen, won kadi ɓeydiiɓe heen, won ɓe ngannduɗaa illeeji maɓɓe haalaama, won ɓe ngannduɗaa illeeji maɓɓe haalaaka tawa, no waawi kadi juumre wona heen. Kono alaa kulli haalin, so Ceerno haali ko haalata ko haa gayni, ma Ablaye Racine rewe inɗe adunooɓe ɓe fof, kamɓe fof kadi ɓe njettaama, ɓe njettaama, ɓe nduwanaama. Yo Allah rokku ɓe barke o. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Sénégal no waɗirta ɗum ni. Xalifa bi nee na ndax Sénégal ni ñu koy amalee ak ni ñu koy defee. Waɗooɓe ɗum ni keewi. Ñi koy def bari nañu lool. Ɗo e Afrique. Fii si dendu Afrique. E Asie. Ak Asie. Tacci maayo yehi Amérique, yehi France, yehi Europe. Ne jéggi na ay frontière, dégg jéggi ay dex, dem États-Unis d'Amérique, dem Europe, dem fépp si àddina bi. Ene foti wonde ɓayri ko juulɓe ngoni toon, alaa ɗo juulɗo alaa hannde. Ne loolu lum war a mën a nekk la, ndax amul fu jullit Yàlla amul tey si àdduna wërngal këpp. Alhamdulillah, juulɗo kadi en ngalaa so wonaa Annabi sallallahu alayhi wa sallam caggal Allah. Fa tabarakallahu, xalifa bi nee na ñun jullit Yàlla yi, ginnaaw Borom bi tabaraka wa taala, amuñu kenn ku dul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Juulɓe noon ko Annabi sallallahu alayhi wa sallam addani ɗumen ko, kam alaa gaddanɗo ɓe hono ɗum, hay gooto addantaa ɓe ko ɓuri ɗum. Ne jullit nag, li leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indil si wàllu kado, benn mbindeef mun leen indil kado jooju, muy ñu jiitu ñi, muy ñu mujj ñi. Kanko anndini en Allah ene woodi, kanko anndini en Allah no rewretee. Moom moo ñu xamal, moom sallallahu alayhi wa sallam, nañu kennal Borom bi. Moo ñu xamal waat nan la ñuy jaamoo Borom bi. Kanko walli en haa Allah waawa weltaade e meɗen, walla waawa rokkude en aljannaaji, yo Allah rokku en aljannaaji. Moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu nàndal, jàngal ñu Borom bi tabaraka wa taala nu muy kontaanee si ñun, nu muy bégee si ñun, ba Borom bi tabaraka wa taala yóbbu ñu ci àjjana yu gën a kawe yi. Sa jaɓi Annabi sallallahu alayhi wa sallam tan a jaɓata Allah, sa jaɓaani Allah, a jaɓaani mo. Soo nangoo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Borom bi tabaraka wa taala moo ko yebal àdduna wërngal këpp, di nga nangu Borom bi tabaraka wa taala. Waaye waat soo nanguwul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doo mun a nangu Borom bi subhanahu wa taala. Kanko ɓuri aduna o fof timmal, kanko ɓuri aduna o fof moƴƴere. Innaka nabi sallallahu alayhi wa sallam la ala khuliqin azim. No Allah suɓori mo hono noon. Xalifa bi nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Borom bi mu ngi ko tàgg si biir Alquranul Karim, mu ne ko: "Wa innaka la ala xuluqin azim." Jikko yu kawe yi, jikko yu tedd yi, jikko yu sell yi, yow sallallahu alayhi wa sallam, làmboo nga jikko yooyu. Rasulu sallallahu alayhi wa sallam raufun rahimun. Moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Borom bi bàkk na ko, kañ na ko waat si beneen laaya. Nee na ko moom mooy raufun, mooy rahimun, moom mooy aji jéggale, moom mooy aji yërmande. On noon, so tawi julɗo fof ene mawnina mo kala ñalawma, kala ñalawma, kala waktu, julɗo fof ene mawnina mo. Kono so yimɓe ndenndi, mbi ngare, oɗo ñalawma ko ñalawma mo Nabi sallallahu alayhi wa sallam jibinano, walla ko oɗo ñalawma ko ñalawma mo Nabi sallallahu alayhi wa sallam ferno. Eɗen mawnina on ñalawma, ene haani wonde. Nee lu war la si ñun, ñun jullit Yàlla yi. Kenn kennal, benn bennal, mun nañu màggal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye suñu dajee ñun ñëpp, ñu nekk benn say, nekk benn dànq, nekk benn mbooloo, bu mu gane see àddina, su teeruwaatee, ñu daldi ko màggal, daldi ko sargal, daldi ko teral. Walla bi mu gàddaaye Makka, wuti Madinatul Munawwara, waxtu yooyee waat mun nañ ko màggal si loolu, sargal ko si loolu, teral ko si loolu. Alhamdulillah. Sa wi la ilaha illallah, ko kanko mawninɗa. Sa wi Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, kanko mawninɗa. Sa waɗi ko moƴƴi, kanko mawninɗa. Sa jokki enɗam, ko kanko mawninɗa. Ɗum noon, mawninde mo nde koko waɗɗi e julɗo fof, no mawninirɗa fof. Ne teral ko ak màggal ko, lu war la si bépp jullit. Soo ne laa ilaha illallah, moom nga màggal, moom nga teral. Soo jànge salaatu ala nabi, moom nga màggal, moom nga teral. Moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax lépp lu ñu am si wàllu yiw ak mbaax, moom génnu si, mucc si, loxam tamit génnu si. Alhamdulillahi. Allah ene yiɗi dental, ene jogii yitere yurmeende, o ƴeewrata ɗum tan ko rentirɓe sabu Allah e nelaaɗo muɗum. Enen noon, juulɓe ɗo mbaawɗi wonde fof, so en ndentanii Annabi sallallahu alayhi wa sallam, ndentirɗen ko sabu Allah e nelaaɗo muɗum. Eɗen ñaagoo Allah yo Allah ƴeewru en yitere yurmeende nde, mbele men malɓe. Xalifa bi nee na ñu ngi ñaan si Borom bi tabaaraka wa taala mu xoole ñu gëtu yërmandem. Jullit Yàlla yi suñu dajee si benn bërëb, Borom bi def leen di xoole gëtu yërmandem. Kon nag Yàlla nañu Borom bi jéggal, Yàlla nañu Borom bi baaxe, Yàlla nañu Borom bi taxawu ñun ñëpp. Paandiɗen mawlinde mo nde, ko dewal Allah paandiɗen heen. Paandiɗen heen ko siftorde mo. En meeɗaano yejjitde mo. Paandiɗen heen ko siftinde aduna o fof holi oɗo Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Paandiɗen ko jokkoraade salaatu ala nabi e Allah, mbele Allah ene hokka en, malla en, ene aduna e laakara. Dañuy ñaan Borom bi tabaaraka wa taala jokku si moom, julli suy julli yu ñuy julli si moom, loolu yépp si ñun lay delluwaat, ñun jullit Yàlla yi. Dinañ ko màggal, dinañ ko sargal, dinañ ko teral. Kon nag jaamu Yàlla, su dee yow dem nga ba nga am la nga am, lépp loo am, ginnaaw Borom bi tabaaraka wa taala, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ba nga am loolu. Kon nag dañuy taxaw si loolu, ni mag ñi daan def, ñun si tànk yooyu la ñuy wéy, si tànk yooyu la ñuy nekk, loolu la xalifa bi wax. Won juulɓe, hono no meɗen ni, won juulɓe yimɓe njiiraani noon, njiiri ko watte ko, ko bida. Won ɗum ko yiyannde maɓɓe. So tawi ko bida noon, enen ikhtarna jooɗanaade Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Eɗen mbiya la ilaha illallah, jooɗanaade Annabi sallallahu alayhi wa sallam, eɗen njuula e makko. Jooɗanaade Annabi sallallahu alayhi wa sallam, o wiya, eɗen mbiya Allah tagii mo, tagii mo e nelii mo e meɗen, jooɗanaade Annabi sallallahu alayhi wa sallam, o wiya o fewni aduna o, jooɗanaade Allah sallallahu alayhi wa sallam, eɗen ciftora mo, eɗen ciftina aduna o holi kanko. Ɗum ɗo, so tawi ko bida, eɗen nangti heen. So tawi ko bida, eɗen nangti heen. En nganniyaaki waɗde bida, en njiɗaa bida. Yiyannde maɓɓe noon, kamɓe wiyooɓe ko ɗum bida, ko yiyannde, ko yiyannde, sibu yiyannde hay gooto waawaa haɗde neɗɗo yiyde ko yiyata ko. So tawi malu ene e ma, njiya Annabi sallallahu alayhi wa sallam ko joom fodde, njiya Annabi sallallahu alayhi wa sallam ne foti teddineede, ko ni enen ne ken teddinooɓe Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Yiyooɓe ko wonaa ɗum ɓe, kañum ne ko noon njiiri, kono ɗum hatta ko foti wonde ko, ɗum tan wonata. Xalifa bi nee na li war a am day am rek, fokk mu daal di am. Am na ña nga xamante ne beneen gis-gis la ñu am si ñun ñii lu ñuy def, ñun suufiyanke yi ak sunniyanke yi, li ñuy def, daje mbooloo di màggal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di julli si moom, di wax ay jaar-jaaram, di wax nu mu dundee woon, sahaaba yi nekkoon si keppaaram. Am na ñu ko gisee beneen gis-gis. Ke doomi Aadama nag, kenn mun la tere sa xalaat, walla kenn mun la tere sa gis-gis. Ñooñee gisee niñ ko gisee, loolu seen gis-gis la. Ñu ne bidaa la. Ñun Yàlla mu, xalifa bi nee na musal nañu ba luy tuddee bidaa, duñ ko jege, duñ ko laal, duñ ko def. Kon nag ñoom seen gis-gis gooju, Yàlla nañu Yàlla niital ñun ñëpp, woon ñu yoonu njub, teg ñu siraatal mustaqim, may ñu barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yiyannde ma ko yiyannde ma. Julɓe, hono no mbimi ni, ɓe heen njii wonde fotaani wonde, ɓe mbii heen ne foti wonde. Ɓe wiiɓe fotaani wonde ɓe, e wiiɓe ne foti wonde ɓe, fof Yalla moƴƴan ɗumen. Fof Yalla moƴƴan ɗumen, fewna ɗumen. Wiiɓe moƴƴaani ɓe, alhamdulillah. Xalifa bi nee na alhamdulillahi, ku nekk ak xalaatam, ku nekk tamit ak gis-gisam. Ñuy gis beneen gis-gis ne lii jaaduwul, warul nekk, warul am. Ndax soo màggalee Borom bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga màggal. Soo màggalee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Borom bi tabaaraka wa taala moom nga màggal. Kon jullit Yàlla, Borom bi tabaaraka wa taala la am, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la am. Li Borom bi jël ba dëxañ ko si moom, si ay ngëneel, ràng ko ay garaat yu dul jeex, garaat yim ko ràng, mus ko ràng kenn si àdduna wërngal këpp. Ko woni ko almuhimmu, ngonen julɓe. Almuhimmu, ngonen sunniyankooɓe. Almuhimmu, ngonen yiɗɓe Allah, nangtiiɓe Allah. Almuhimmu, ngonen yiɗɓe Annabi sallallahu alayhi wa sallam, nelaaɗo e meɗen, e nelaaɓe fof eɗen goongɗini ɗumen. Almuhimmu, mbaɗen ko moƴƴi. Almuhimmu, ceerten e ko boni. Luure ɗe hay huunde nafataa en. Luure ɗe hay huunde nafataa en. Luure nde, enen julɓe ko enen julɓe. Luure ɗe hay huunde nafataa en, nafataa l'islam o. Alaa ko haali noon, ɓe ngonaani julɓe kañumen, ɗum kam, ɗum ko bannge. Xalifa bi nee na almuhimmu, li am solo rek mooy na ñu nekk ay jullit. Li am solo waat, li xalifa bi wax léegi, mooy ñu daal di jëf lu baax, wax lu baax. Nee na wuute munta ñàkk, waaye xiiro ak ŋaayoo bi, loolu warul si diggante jullit ak jullit. Xiiro ak ŋaayoo bi warul gaa bal diggante doomi Aadama ak doomi Aadama. Baaxul si lislaam bi, baaxul tamit si société bi. Kon nag nañu góorgóorlu bu baax a baax, ñun ñëpp ñun daal di déggoo, ñu daal di juboo, ñu nekk benn jëmm, nekk tamit benn kàddu. Alhamdulillahi, eɗen mbaɗa tahaniya juulɓe ɓe fof e innde Ceerno Basiir. Omo salmina juulɓe ɓe fof, mo salmina halifaaɓe ɓe fof, mo salmina juulɓe ɓe heddiiɓe ɓe fof. Eɓe ñaago Allah kamɓe, kanko e maɓɓe fof, eɓe ñaagono Sénégal jam, eɓe ñaagono Sénégal deeƴre, eɓe ñaagono aduna o jam, eɓe ñaagono aduna o deeƴre, eɓe ñaagono aduna o nanondiral, aduna o jaggondirde e koye mumen, mbaawa waɗde ko ene nafta ɗumen. Nee na ñu ngi ndokkale di nuyu di ziyaara suñu baay Ceerno Basiiru Muntaqa Ɗaaha ak mboolem xalif généraux yi. Ñu ngi leen di ndokkale si bis yu tedd yi, bis yu sell yi, bis yu xéewale yi. Ñu ngi leen di ndokkale si turu Ceerno Basiiru, suñu baay Ceerno Basiiru Muntaqa Ɗaaha. Ñu ngi leen si ndokkale. Ñu ngi ñaan si Borom bi tabaaraka wa taala, Yàlla na Yàlla indi déggoo ak juboo si biir réew mi. Fépp fu ay nekk, Yàlla na fa Yàlla sotti ndox bu sedd guy ni galaas. Yàlla nañu Yàlla taxawu, Yàlla nañu Yàlla jàppale. Ñu ngi ndokkale ñëpp. Hadiya mo ɓurɗo mawnude mo dokketen l'islam, mo dokketen juulɓe, ko golle Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Liggey juma ko gollal juulɗo fof. En noon hannde eɗen teddinira juulɓe ɓe fof. Juma Cheikh Oumar mahetenooka ka ɗiɗo duuɓi tati walla nayi, koye golle majji wona ɗoyɗo duuɓi hitaande walla hitaande e feccere walla duuɓi 2, liggey o koko darti. E jooni noon en ñaagiima Allah, lewru arooru ɗo ndu, ko ndu woni août, septembre. Juma ka, liggey juma ka ɓamte. Eyi, juma ka liggey mum ɓamte. So ɓamtaama, eɗen ñaago Allah hoto ko darto haa gasa. Taw enen fof eɗen tawa, mbaawen weltaade heen, mbaawen rewde heen Allah. Juma ka ene wiyee juma Cheikh Oumar, kono ko juma Allah, ko juma juulɗo fof. Ɗum noon, enen fof potondiri heen. Won ko waɗanoo heen. Président Macky Sall waɗiino heen, waɗiino heen ko waawnoo waɗde ko, o waɗi heen. Haa juma dariima. Ko wiyetee juma ko nan dari. Hedditi ko yoonude ɗum, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Allah ko moƴƴo, ko moƴƴo, ene yiɗi ko moƴƴi, ko peewɗo, ko ene yiɗi ko feewi. Ɗum tan heddi, kono ko juma ko woni juma ko, Makki o jaaraama. Heddi ko juulɓe heddiiɓe ɓe, alhamdulillahi. Gila ndeen, gooto fof ene waɗa heen ko waawi. En kaalino ɗum e télévision, kaari waɗi, kaari waɗi, kaari waɗi. En kaaldi e télévision, kaari waɗi, kaari waɗi. Duggi jooni hitaande fawnde. Won waɗɓe haalaaka e télévision. Ɓeen njiɗɗen haalande juulɓe ɓe, kaari ko fuɗɗa golleede heen. Eɗen eero juulɓe kala ɗo ɓe mbaawi wonde, golle ɗe nana ɓamta. Kala baawɗo mo Allah waawni, so tawii ene waawi waɗde heen huunde, bisimilla muɗum. So tawii ene yiɗi waɗde heen, dañaani no waɗiri, yo Allah newnan ɗum. Baɗɗo heen o, yo Allah jaɓan ɗum. Ko ɗum tan woni golle, ko hadiya men e oɗo mawlid. Ko hadiya men ko yo juma ka gas. Hadiya men e oɗo mawlid ko yo juma ka jokkite. So tawii ka ɓamti ɗo e septembre, ɗo e septembre garooɗo o, hoto ka darto haa ka gasa. Enen fof kuutorɗen ɗum. Yo Allah hokku en wattude ndi mo wuuri, hokka en barke Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Njaaraama. En njaaraama. En njaaraama. Ko e kaɓirɗe he jeyaa. Won ko ɓeydi heen jooni. Assalamu aleykum wa rahmatullah. E yamiroore Ceerno, Khalifa o, e tawtoreede Ceerno Makki Muntaga, tawtoreede mawni amen, Ahmad Tidiane Anne, président Ahbab, honorable Cheikh Oumar Sy, e colonel Abdoulaye Bass, e yaadiiɓe Ceerno ɓe fof. En ndokka yamiroore, yen ndokki liste o no wiiri ni nani. No haalira ni, juma ka fuɗɗiima gila 2022. Juma ka hannde o, kala ko faati e bulldozer, yimɓe ne ɓuri heen ni. Pour hollude tan, juma kam ko ɓurno waɗde important liggaama, heddi tan jooni ko finition ji. Laamu waɗi heen ko fotnoo waɗde, fuɗɗiima heen ko fotnoo waɗde. Juulɓe ne kañum en mbaɗi heen ko fotnoo waɗde. Ndawi, ndawti. No Ceerno wiinoo ni, o wiinoo ko dowal Ceerno Cheikh Oumar. Joom jawɗeele en, privé en, fonctionnaire uji, remooɓe, aynaaɓe, alaa kedduɗo. Gooto fof waɗi heen jawdi mum. Won wannooɓe ndeen no haaniri ni, innde men kaala e radio uji, e télévision ji, to juma to, walla ɗo e galle. E nder ziyaara walla ko fuɗɗinooɓe tottude heen, gila ma won jooni hitaande, ko Nazirou Tall 500 millions, 500 000, Nazirou Tall 500 000, Mountaga Ngaydo 500 000, famille Agibou Tall, ko Paté Tall mawniraaɗo addi ɗum, ko 100 000, Mountaga Mam Aw 350 000, Mountaga Mamadou Aw 350 000, Yero Lam 20 millions, Fedde Ɓamtaare Yaare Law 127 000, Ɗahira Aéroport Cheikh Oumar Foutiyou Tall, aéroport Yoff, 75 000. Daayira femme, rewɓe Ciloñ. Daayira rewɓe Ciloñ, Dakar, 160 000. Cheikh Daha Dia, 100 000. Doudou Sadio, 500 000. Yero Hamme Ba, 300 000. Seydou Nouri Sy, 4 600 000. Cheikh Oumar Ndour, 5 millions. Famille Ahmed Niang, 10 millions. Dental Tano Sadio Pété, 215 000. Seydou Sow Jam Dioro, 3 millions. Fatimata Baydi Sy Pendao, 1 500 000. Ibrahima Sabali, 50 000. Bamba Ka, 500 000. Ndeye Dieynaba Fall, 250 000. Seydou Nourou Ly, DG Petrosen, 2 millions. Hamidou Sarr, 1 million. Farba Ngom, 20 millions. Abdoul Niang, 2 millions. Fedde Halwar Yaara Yeeso, 1 million. Fedde rewɓe Pendao Mali, 300 000. Amadou Saw e Seydou Saw, 100 000. Samba Ndiaye Daara Jolof, 3 millions. Oumar Sadio Ba, 1 million. Bintou Dia to Galoya, 50 000. Dental Jokre Endam Liberté 6, 300 000. Hamidou Thiaw, 100 000. Communauté Sénégal to Mozambique to, 730 000. Daïra Adama Aïssa, 1 522 000. Moustapha Ndiaye, 1 million, 10 millions. Maître Moustapha Ndiaye, 10 millions. Oumar Balde et compagnie, 3 millions. Famille Aliou Hodjo, 1 350 000, 305 000. Fatou Diouf, ministre, 500 000. Abdoulaye Dia Sénico, DG Sénico, 10 millions. O waɗino, o watti kadi 10 millions o. Abdoulaye Dieng, 2 millions. Hachim Zoher, 20 millions. Ngajjel Ka, 39 millions, o waɗi to e juma he. El Hadj Sow, 5 millions. Communauté Fouta Djalon, 3 millions. Mbaye Ndiaye, kanko wonno ex DG douane, o waɗi heen 7 millions. Daïra Tidiane Sonatel, 3 700 000. Village Alana, 100 000. Famille Seydou Ba, 1 million. Sukaaɓe Pendaw Dakar, 100 000. Bamba Ka, 500 000. Général Oumar Diallo Douane, 300 000. Mariam Sow, 2 millions. Abdoul Bal, 500 000. Abdoul Bal wonno DG SDE. Mamoudou Dia mo SDE mo Ahbab, 10 millions. Dental Congo, 560 000. Kanko Mamoudou Dia o waɗino 10 millions, après watti kadi 10 millions. Dental Congo, 560 000. Mame Aïda Sakho, 100 000. Waɗaaɓe Yeen, 15 000. Daïra Yurmende France, 1 495 000. Mosquée Sodiba Pikine, 500 000. Daïra rewɓe Richard Toll Salamata Dem addi ɗum ko 67 000. Raki Penda Ly, 5 000. Madani Kane, kanko wonno DG Banque Islamique du Sénégal, o waɗi heen 7 millions. Madame Ndeye Awa Thiam waɗi heen 100 000. Mamadou Sow di Nogas waɗi heen 500 000. Dieynaba Madani Tall waɗi heen e innde Dental Canada, 1 320 000. Daïra Coyfi to Podor to, 1 million. Dental Sen O, 260 000. Docteur Anne Pneumo waɗi heen kañum ne 500 000. Dental Côte d'Ivoire, ɓe mbaɗi ɗum e nelde nayi, 4 460 000. Ɓe mbaɗi ɗum ko innde Imam Racine Kane, Mamadou Dia Tumbutti e Malaw Diop. Daïra Amadou Mountaga e Mounirou Cheikh Oumar to Nouakchott, ɓen ndenndini 1 956 000, neldi ɗum. Abdoulaye Ndiaye Gounass, kañum ne waɗi heen 100 millions. O waɗi, hein? O waɗino, o watti. Kono ngol laawol o watti ko 100 millions. Yettere Allah. Mamadou Hammad Diop to Tulde waɗi heen 1 million. Seydou Sarr to Gabon waɗi heen 2 millions. Ceerno Adama Sy Boode, Seydou Sarr kañum ne effectivement waɗiino ngol o wattu. Kono wiyani tan, ɓe ndawi, ɓe ndawti. Ceerno Adama Sy Boode waɗi heen 500 000 francs CFA e 100 000 uguya Mauritanie. Caali galle Ceerno Mountaga to Dakar waɗi heen 675 000, 671 000. Ceerno Mountaga Ly to Sasel waɗi heen 632 000. Ceerno Adama Diop tottiri 1 million. Ceerno Abdourahmane Kane to Galoya waɗi heen 1 million. Dental Dodel waɗi heen 1 318 000. Mammane Ba waɗi heen 100 000. Aliou Diop Zouwayrat waɗi heen 16 000 uguya e 129 000, wonti 129 280 CFA. Mamadou Diop Souray waɗi heen 200 euros. El Hadj Ali Sow to Boggel waɗi heen 500 000. Ceerno Adama Tokosel Diop a donné, tottiri 250 000. Kalidou Diop tottiri 50 000. Ceerno Samassa kañum tottiri 1 million. Ɗaha Ly to Diaba, Ceerno Ɗaha Ly to Diaba tottiri 1 million. Rewɓe Halayɓe tottiri 3 975 000. Dental worɓe Halayɓe ndewi heen totti 3 429 500. Famille Abdourahim Dia to Ɓogge tottiri 706 000. Cheikh Oumar Mamoudou Dia e joom suudu mum ndokkiri 1 million. Mariam Camara ndokkiri 1 million. Rokkiri 1 million. Amadou Touré to Debbe tottiri 100 000. El Hadj Malick Gaye, kañum woni DG AGETIP, hokkiri 1 million. Mamadou Moussa Sy, kañum wonno président ABAB, kañum hokkiri, kañum e ɓiyum, e 15 millions. Mamoudou Dia, 10 millions. Mamoudou Dia ko mi haali ɗum naane, mi haali ɗum naane, mi haalti. Ko ɗum woni ko deuxième tranche mo waɗi, o waɗi mo 10 millions o. Demmet Namde kañum ne ndenndini, mbaɗi 1 million, neldi ɗum. Mohamed e Adnan Soubassi mbaɗi heen kañum ne 15 millions e innde yummumen. Eyi, momi haal ɗum e France. Mohamed et Adnan Soubassi ont donné 15 millions de francs CFA au nom de leur mère. Hachim Zoher, 5 millions. Rewɓe Busooɓe Gollere, 100 000. Dental Bahaw, 2 600 000. Moussa Mboup to Holding Bara Mboup hokkiri 1 million. Beydi Agne e famille mum ndokkiri 35 millions. 35 millions. 35 millions. Ibrahima Sy, ministre de la Santé, hokkiri 5 millions. Dental Ndioro Ousmane Ba, 676 000. Docteur Mohamed Niang, 300 000. Maylouse et Saint-Louis to Saint-Louis, France, ndokkiri 3650 euros. Docteur Hadj Sayli, kañum hokkiri 5 millions. Ko industriel sénégalais. Docteur Hadj Sayli a donné 5 millions. Abdou Niane hokkiri 500 000. Issam Akar a donné 2 500 000 euros. Issam Akar hokkiri 2 500 000. O noon ko min mbaɗ ɗum ɗo, kono woni koye liste dental mo ngannduɗaa ko Maître Moustapha Ndiaye waɗi ɗum organisé. Ko yimɓe makko fotɓe renndinde xaalis ngadda, kanko heen o jeyaa. Ceerno Madani Tall, kañum ne waɗi 80 millions. Ndeye Aïda Gueye, joom suudu miñen Colonel Abdoulaye Bass, waɗi 2 millions e inndi ɓiyum ene wiyee Cheikh Oumar. On ne waɗi koye place mum. 2 millions waɗi heen. On ko ɓeɗen. E mi haalma en français. C'est pas la peine, hein? Hein? Bas. Ya la won hanki maire de Dakar o, Abbas Fall, ari ɗo, tottiri 500 millions e juma ka. Ɗum woni ko min mbattinɗen heɓde ɗo, ko naati e nder keese. Won noon ko keɓɗen, ko won ko waɗanoo ko alaa e oɗo liste. Mi continue ɗum. El Hadj, ko Ceerno Tamimou Siley Sy to Guinée, waɗi heen 500 000. Adama Diop Tokosel Tunjum waɗi heen 250 000. Muntaga Habibou Muntaga Ɗaha waɗi heen 100 000. Famille Cheikhou Farmata Siley Ba waɗi heen 1 million. Dental Mawlud Diaba waɗi heen 100 000. Yaya Touré to France waɗi heen 65 000. Samba Debi Ba waɗi heen 198 000. Selli Baro Demet waɗi heen 15 000. Fatimata Beydi Sy Pendaw waɗi heen 500 000. Seydina Diallo magistrat waɗi heen 500 000. Ɗum ko mbaɗi ɗum gila première phase o. E oɗo deuxième phase ko fuɗɗa ko, daayira rewɓe Pendaw Kadiata Sadio Dieng mbaɗi heen 100 000. Seydou Sow Jam Jooro waɗi heen 2 millions. Daayira Tidiane Espagne nen, addi ɗum ko Nene Wat, waɗi heen 80 000. Daayira Namerel Dakar waɗi heen 100 000. Hulimatu Ndiaye compagnie, e kañum e yimɓe mum, ɓii Siré Thiam waɗi heen 100 000. Aissata Siré Thiam waɗi heen 100 000. Docteur Ndeye Fatou Wade waɗi heen 25 000. Fedde Faramata Moussa Uruɓe Nennet Fatou Ba waɗi heen 150 000. Jeelel Dieng dit Aminata waɗi heen 180 000. Jan ko ɗoon liste woni ko waɗa. Eɗen nganndi noon, woɗɓe mbasa, woɗɓe heen lima ko ɗo. Kono ko arata ko, balɗe garoɗe ɗe so Allah jaɓi ko ma waɗe complété. Paaɗen koye mawɗum so Allah jaɓi. Inchallah Rabbi. Allah yejjitaani hay gooto. Allah yejjitaani hay gooto. Ceerno wi Allah yejjitaani hay gooto. Hay so enen en njejjiti. Ceerno nee na Yàlla fàttewul benn doomi Aadama. Ñun tamit fàttewuñu suñu bopp. Du ñàkk am ñi nga xamante ne fàtte nañ leen. Fàtte nañu noté seeni tur si liste bi. Waaye Borom bi tabaaraka wa taala gis na leen. Ngeen nangul ñu ngant. Liggéey doomi Aadama moo mel noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doomi Aadama su la nit defalee lu baax, nanga ko fay. Nanga ko fay si wàllu ñaan. Su fekkente ne ñaanal nga ko rek, defal nga ko lu ëpp la nga xamante ne moom la la defal. Ne lii waxaat ko di ko baamtuwaat, doomi Aadama yi def soxlawuñ ko sax. Hadisul qudsi wax na, jaam bi duma sant mu gërëm ma lu dul sabab fi ma jaaralee la nga xamante ne moom moomee la am. Su santul sabab boobu, moom jaam bi duma mun a sant man Borom bi tabaaraka wa taala. Ne ñii def si wàllu jumaa ji, def ñu ko dara ngir Yàlla kottu lañ ko defee. Am na ñu def gaa ñu ne bu ñu cité seeni tur. Am na ñu def dañu wax nañu cité seeni tur. Ñoom ñépp Yàlla na Yàlla nangu te yéwénal seeni mbir. Ni ko xalifa bi yoxee, ki am yéene ngir def te amagul ni mu defee, Yàlla na ko Borom bi kàttanal, jox ko ni mu defee. Xalifa bi nee na soo deful fii rek, di nga def feneen, fekk feneen fa nga defaat, mbaax nga si jublu. Lépp Borom bi tabaaraka wa taala moom kottu lañ si jublu. Xalifa bi nee na Yàlla nañu Buur Yàlla nangul. May ñu mbir mi, liggéey bi daal di tàmbalewaat si jàmm ak salaam. Fii ak weer. Mu daal di jeex. Mu daal di jeex si fin d'année bi. Walla mu jeex si début année bii di dikk. Ñu daal di delluwaat si suñuy jikko. Ñu daal di def ziyaara bi comme niñ ko nammee, comme niñ ko bëggee. Su boobaa dinañ leen yëgal, yéen jullit Yàlla yépp. Xalifa bi nee na Yàlla nañu Borom bi tabaaraka wa taala may ñu daal di fekkee ñun ñépp. Yàlla na Yàlla delluwaat ay mawlud, ay mawlud. Yàlla nañu Borom bi may Ñu teewe waat ay ati at. May ñu teewe naga ni déwén. Ko woni heen baraaji e dewal Allah, yo Allah jaɓan en. Lépp li si yiw ak mbaax, Yàlla nañu ko Borom bi tabaaraka wa taala nangul. Kala ko taara heen, yo Allah yaafo. Lépp luñ si faxastalu, Yàlla nañu ko Borom bi tabaaraka wa taala jéggal. Alaa ko faandiɗen heen so wonaa moƴƴinde. Am ñu benn jubluwaay lu dul rafetal ak mbaaxal. Yàlla na Yàlla yéwénal baaxal suñu mbir, nangu ñaan. Amin. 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 Amin.